sare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde herlo sukaɓe afrique takkusana yoni to bokkula diawɓe to bokkula mbayɓe to bokkula buubo guuro to luggere to jaaɗulo to taboyti to nebbam to mbeydi to berkeldi to wuro ɓulɓe to wuro seeno to guesela bamma soodi to winde jammi ko on takkusan jula ha e nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to ligseba gural yere e ko taari ɗum kala to kabaruji men e ɗemgal pulare gardini kabaruji men to leydi Mauritanie dendagal cifande de société ATTM suwano sifodirnode cuwano gollede foof e oɗo saaha joni wattama e juuɗe société biteɗo ETR e gardugol Amadou Tidiane Thiam to leydi Sénégal koninkoɓe faabuɓe leydi Sénégal ɓe keeɓi batoji joyyi tokosi ɗe hinde vedetta taw ko batoji paabotoɗi dendagal jeeyaji bawɗi waɗoɓe e nder maaje kadde de leydi ndi to leydi Mali Sékou Traoré ko chef cabinet kañum ko horejo leydi ndi ko horejo leydi ndi e oɗo saaha joni omo juuma o teɓama caggal kay tummeɗen momo jeeya tigui e yinnoɓe nder guidde laamu transition to leydi Côte d'Ivoire jamma alarba hanki o sanga 20h jamma woni 8h jamma ko butikaji kewɗi cumi e to jeere adiame to leydi Niger koninkoɓe leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari fodde 56 wat boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓetiɗe ɓe mbari meni kadi ɓe nangui hewɓe ɓe kettiniɓe fodde 50 werlam to leydi ceppi ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi mbaɗi jangu mumen to rewo leydi ndi ko famdi kala ɓe mbari fodde temedere neɗɗo bisimilla moon ketki hotondirte joni joni jañoɗen ɓatake tintinde e siftinde ummorade e ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ko jardinɗo gandal ɓalawal e gandal danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe cafroje fodde 13 rafi comiɗi e nder ɓandu neɗɗo hen fannu keddiɗo one so tawi kay a ƴetti ɗen leɗɗe fodde 19 rafi comiɗi e ɓanduma foof jaltata ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo listikar laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ene jogui pegge omo waɗa usula omo jogui siroji pewnaɗi ha garɗi ceerno Djiby Sy so yananama tigui ka miskin Allah omo wawi safrudema ha cella tawa hay mbuɗu a yoɓani so wona tawa kay ko gonduɗo e rafiji ɗiɗi woni rafi hoore taw ko jomum ko kabɓaɗo walla gonduɗo e janowo baragal ceerno Djiby Sy noon caggal nde waɗi tour mum to leydi Mali o arti e oɗo saaha joni omo tawi ndera leydi Mauritanie to Nouakchott lamorgo leydi ndi to leggal bitegal nettet ko toon ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy noon numéro makko mbatta ko 47 22 80 84 so tawi kadi ko ceerno tawi noon kadi ko base makko tawateɗo to leydi Mali woni toon ko miñi ko biteɗo ceerno Samba Sy on noon wonɓe to Nioro Mangodi Saymor Nango kala baɗɗo kay 00 223 90 22 94 71 ma hawre ceerno Samba Sy ko on tigui joni base makko gonɗo to leydi Mali ceerno Djiby Sy ene wiya en mbadden danɗo faade makko ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e docteur Djiby Sow ko safriyanke ko wittiyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow ɓurɗo lolliɗo grand guérisseur ene tawe e oɗo saaha joni e nder kiidira to galle makko sara juma mawɗo ko kiidira waɗɗani galle maire mo kiidira
le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrome ndogam sita infection ngaji rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ustoraɓe ndewagu ha e worɓe ustoraɓe goragu kala le grand guérisseur ene safra joomum ha yito hoore mum docteur Djiby Sow ene jogui base muɗum to Wourossogui docteur Djiby Sow ene jogui base mum kadi to Dakar lamorgo leydi Sénégal so tawi a ari ha taw ummima to leggal Keur Massar aɗa fayi Boune so tawi ha to ari ha to wiyete are Tampa sa darima ɗon kala mo mbiɗa galle le grand guérisseur docteur Djiby Sow ma holle galle o ha no hannirta ni docteur Djiby Sow le grand guérisseur kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde numéro uji makko nani mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa kadi 77 924 16 81 sa noddima hawre grand guérisseur docteur Djiby Sow so tawi kadi ko yiɓɓe hebdemo to banggue WhatsApp o hutorto ko numéro makko leydi Mali mbatta ko 00 223 indicatif leydi Mali mbaɗa 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene wiya en mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogas e nayya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e demgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen jagorɗo leydi ɗi kalfinaɗo cellal aadi e gollediɓe mum ɓe kollori e oɗo saaha joni wonde ñalawma alkami ñalawma alarba hanki o ko temedere capanɗe jeenayo e jeenayi neɗɗo jiita taw ko fiɗaɓe wonduɓe e rafi coronavirus o holliri kadi ñalawma hanki o goto yimɓe jiiɗi ɗo mbasi pittali men taw ko mboroso yooɓi pittali men e nder ɓe cellano ɓe kadi temedde ɗiɗi e capanɗe joyo e jeenayo kepti cellal mumen ha no hannirtani paati galleji men o holliri noon tuggi ko rafi coronavirus o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni leydi ndi ne yaare sappo e ɗiɗi ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e nayo neɗɗo winditiɓe e doggol corona hen ujunnaji jeenayyi e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo e nayo kepti cellal mumen ha no hannirta ni temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo kawri hen e ladial laamu ngu noon holliri tigui ñalawma hanki o kadi ɓe kolliri wonde kay ɓe koybitini ko fati e kuulala hirtole lo woni couvre feu kuulala hirtole lo ngal ɗon ngal fuɗɗorno ko tuggi 18 heures woni 6 heures kikiɗe ha 6 heures subaka guila ñalawma hanki o noon ɗum wattama tuggi kayya 20 heures woni 8 heures jamma ha 6 heures subaka ha joni kabaruji men demgal pulaar Mohamed Sidi Ould Ali ko hoorejo l'autorité de la zone France mo Nouadhibou alarba hanki o sanga 11 heures o waɗi visite makko to bureau ji inspection régionale de domaine o naati noon e nder dendagal gollorde dendagal bureau ji ɗi kala to permis ji pewnete ha to titre foncier ji moftete foof kanko Mohamed Sidi Ould Ali président de l'autorité de la zone France mo Nouadhibou o huccodiri e dendagal gollotoɓe ɓe toon foof o waɗi erango faade mabɓe noon nde ɓe kindinnoto tigui ɓe ɓeyda sembe mabɓe ɓe ɓeyda tigui sembe mabɓe e heñade ko fate pewnugol kayitaji e fawde kadi jokkodiral moƴƴal hakkude citoyen ɓe wuuro Nouadhibou fewnoɓe kayitaji hakkude mumen noon e service aji laamu ngu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dadiɓe leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe ɓayini communiqué mabɓe e nder communiqué o noon ko ñalawma ɓe kolliri ñande nogas tati bowte woni ñalawma hanki o nogas tati bowte e nder communiqué o noon ɓe kolliri tigui wonde militaire uji Mauritanie naɓe nde garno kay ha ɓatti kerol hakkude mabɓe e leydi Maroc tawa kadi ko wat boniɓe ɓe diddino hollirama tigui dandiɓe ɓe leydi Maroc royaume Maroc mbawi tigui anana mabɓe kuure e condi kamɓene ko ɗon ɓe mbawi yaltinde petlaji mabɓe ɓe mbawi tigui yoftade wadde kay joftigo aynodirde kuure e condi ɓe kolliri noon e nder communiqué o hay neɗɗo goto ala hen gañiɗo hay goto kadi wasani hen fittanu muɗum ɓe jayde alak
akbar non holiri tigi wonde jande al akbar e on kabaru holiri tigi wonde ko konin koɓe leydi Maroc ko kañumen idi fellude werla goto taw kadi ko werla leydi Mauritanie e nder taw kadi ko jumre hollirama non pellodiral ngal non ko ɓeɗon dadiɓe tawetnoɓe to inal ene tawe falde bleu noir en falde bleu noir on tawe tigi e nder diwana leydi dahleta mo Nouadhibou ɓe kolliri noon e oɗo saaha noon kolliri tigi caggal kayde kaldigal waɗi e oɗo saaha joni pamodiral heeɓi hakkude sembeji ɗiɗi ka heɓama hakkude sembeji ɗiɗi e kala siftinde on noon ngal ɗo pellodiral waɗi tin non ko ñalawma goto caggal kay nde caggal kay nde batu tawa kadi ko batu dadiɓe ɓe martaba towɗo ɓe leydi Maroc ɓe leydi Mauritanie joddino batu mumen e nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie e gardagol chef d'état major général mo sambeji leydi Mauritanie hono général de division Mohamed Bamba Meguet e wondude inspecteur général des armées royal de Maroc hono général Abdel Fattah Lourak ha joni kabaruji men e demgal Pulaar hono non birɗen e gardiɗi kabaruji men alarba hanki o jonde jagorde joɗinode nde jangde jagorde leydi Mauritanie joɗinode ɓe ƴetti peeje kay e oɗo saaha joni ɓe goti kuulal woni tigui ɓe goti kuulal projet de loi ɗum noon ko yidde hollude kay faade oɗo saaha joni wonde golle société biteɗo ATTM taw ko société kalfinnoɗo ko fate pewnugol laabi e toppitade laabi oɗo saaha joni ɗo golle ɗe kala ma garto ha laaɓa e juuɗe oɗo société biteɗo ETR woni établissement de travaux d'entretien routière woni tigui dendagal golle pewntewengol e toppitade laabi ɗi kala on société noon ko keso taw ko société lomtiɗo e neeha e oɗo son société noon on ardina oɗon société keso ko Amadou Tijane Thiam ɓe kolliri ɗon dendagal tigui ɓe kolliri noon dendagal cifande taw ko cifande cifanoɗe ɗe numéro 2019 010 en date 19 février 2019 tawi kadi ko ATTM sifodir noon ɗum noon ko fati kay eɗen golle kala e oɗo saaha joni ɗe cuwano golle tawma attu ha laaɓa e oɗon société biteɗo e terra ko kañum gollotoɗen golle hano hannirtani ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Pierre Ndiaye ko secrétaire général woni kolaɗo kuuɓal to ministère de l'économie mo leydi Sénégal ko neɗɗo nunɗuɗo gollotoɗo pamɗuɗo piripiri no fewi kormaɗo e nder gollorgal mum oɗo saaha kala noon o wonano celluɗo sipranno e mboros coronavirus mboros o noon folimo hollirama tigui o yalti aduna taw kadi ko mboros o yooɓi fittade makko kanko noon kanko biyeteɗo Pierre Ndiaye secrétaire général au ministère de l'économie hollirama tigui koye saaha kay mo arno joddade e jeejo anna sarɗiyeji nder suudu sarɗiyeji leydi ndi ko toon tigui homno oɗon mboros o biyeteɗo coronavirus ko on mboros noon yooɓi fittade makko eɗen anduno tan dendagal ɓesgu makko e laamu leydi Sénégal kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal e oɗo saaha kala noon laamu leydi Sénégal koko yaltini cifande kay ha tengti e jagoɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi wonde kay hollirde dendagal pottitte e dendagal moɓodire koko hatta ha laaɓi e nder yogga e nokkuji ha tengti noon e nokkuji welnirɗi tawateɗi e nder jokli leydi ndi kala nde won noon Pulaar heewide ni haɗede haɗata wadde ko ɗum saabi noon sagataɓe Diourbel naɓe mbaɗino welnere mumen nde ɓe kewide Fourey noon e saaha kayde police e nani on kabaru ko ɗon tigui ari kay gam yidde sardeɓe e sagdeɓe e paale he noon ko hen tigui policier goto fiya piggal muskal no fewi ha hoore mum heela hen jeegomo e ɓen yimɓe noon teɓama tawa kadi ko tawtornoɓe nden welnere en tawi juuɗe dadiɓe nder ɓen noon hen animateur baɗannoɗo welnere nde animateur o tigui teɓama hen kono noon ɓeɗon wiyeteɓe organisateur woni tigui yuɓɓinoɓe koko naati e soyde ha oɗo saaha joni cuwa taw yitede ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Mbour paɗen ñande jamma nogas e goho ina wiyata nogas ɗiɗi bote gonɗen ɗum ko tana musɗo waɗi to legal bitegal Darou Salam ngal Mbour ko bone kiram noon tawa kadi ko bone kiram noon saabi ha oɗo biyetenoɗo Medouna Cissé wasi fittade muɗum wasi fittade mum e haare tawa kadi mo hiranno ko suka debbo mo yaltidanno mo dewgal alano hakkude mabɓe ko ɗam kiram noon saabi tigui ha fittade makko wasi hen fittade makko kanko biyetenoɗo Medouna Cissé kanko Medouna Cissé noon caggal kayde o natti hoolade oɗon suka debbo mo yaltidanno biyeteɗo Augustine Faye o natti hoolade ɗum kay sikkude jogui mum sikkitade kay ya taw ala gorko goɗɗo mo wondata e kala saaha ko gan sanga noon ɗacci ha 2 heures jamma woni tigui ha pecce jamma o yaɓɓi koyɗe makko kanko Medouna Cissé noon yeehi ha to galle suka debbo o caggal nde o ari galle o noon suka debbo o holliri hen mette mum no fewi ɓe gonde dugdude noon ha duhugo satti o yiiɗi fiide suka debbo o ko ɗon tigui suka debbo o noddi sehil mum goɗɗo mo yaltidan noon ko on tigui nde nani on
habaru ko ɗon girñiti ari tigi notiti hen ko ɗon noon ko on suko gorko yantude suko debbo ɓe jiguimo kanko biyeteneɗo Medina Sis ɓe pimo piggala musgal no fewi koɓe kawri kala ɓe kocca ɓe piyamo koɓe kawri kala ɓe luujomo ha o wasi o fi gañi hen gañanɗe musɗe no fewi o gañi hen gañanɗe musɗe no fewi noon e saaha tigui e nder gañanɗe hollirama tigui ko sanga 2 heures ɓe pimo nde yahata ha 4 heures du matin tawa o wasi hen fittandu makko e oɗo saaha joni noon hollirama tigui kanko suka debbo Augustina Faye e biyete sehil makko gorko biyeteɗo Ansou baɗɗo ngal ɗon baɗal eɓe tawe tigui e juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Idrissa Seck ko hoorejo catala bitegal CS woni tigui conseil économique social et environnemental o suɓinoma biteɗo Cheikh Tidiane Mbaye o waɗinomo poste tawa ko poste ko biteɗo conseiller spécial ete ko adi noon komo noma on poste tawa kay o wawino joddade ono haalni ɗum tigui wonde ko on poste o yiiɗi nomde ɗum on hollirino hen kadi ene yaadi hen hollirino hen weltare mum no fewi e oɗo saaha joni noon Cheikh Tidiane Mbaye walli tigui ko wiyete marche arrière woni yatiri caggal yalti hen ha laaɓi kanko Cheikh noon waɗi communiqué makko kanko Cheikh Tidiane Mbaye noon waɗi communiqué makko e nder communiqué noon holliri tigui wonde tigui ko kanko jaɓanno oɗon biteɗo Idrissa Seck omo wona conseiller mum spécial kono e oɗo saaha joni pour des raisons personnelles o yatiri caggal ha laaɓi o hayti tigui omo yetta ɗum noon omo jarna ɗum e conseil kay omo jarna ɗum e hoolare kanko Idrissa Seck o wanno e makko ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar hono mbiruɗen e kabaru gardiɗi kabaruji men koninkoɓe leydi koninkoɓe faaboɓe leydi Sénégal ɓe hinde brigade nationale de sapeur pompier ɓe keeɓi laaɗe 5 tokose ɗe hinde vetete laaɗe ndiyam tokose ɗe hinde vetete ɗen laaɗe noon ko ñande 27 bote gonɗe ɗe ko ñande hen tigui ɗe mbawi jolnede e maaje kadde hen ɗiɗi noon ko vetetaji ɗiɗi noon ko faabu ko fa hen vetetaji ɗiɗi koko fati ko fabade cumuji vetetaji tati keddiɗi ɗi noon koko fati kay mbadi ambulance taw kadi ko addoyde ɓe cellani e gañiɓe taw kadi ko gollotonoɓe e nder maaje kadɗe e wiide kay hono colonel e wiide hono colonel Cheikh Fall holliri tigui oɗo saaha joni 13 sagata nana keble e nder ɓen hen sappo ko ɓeɗon taw koɓe hinde marine nationale nana keble kay ha mbawa tigui hutorade hano hannirta ni ɗiɗon vetetaji 5 gaddaɗi e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar alkamisa hande o Abdoulaye Diouf Sarr ko jakorɗo kalfinaɗo ko fate cellal AD kanko e gollediɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewi wadde kala saaha kala subaka kay so huccidirde ɓesgu ngu andinde ɗumen e oɗo saaha joni to morosto coronavirus o yarata ɓe kolliri tigui e nder waktuji 24 sakkiri ɗi ko ujunnaje 2 e temedere capanɗe jeegomo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe corona ko ɓena kolkisa e nder holkiso he noon hen temedere capanɗe 9 tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus e nder ɓen noon hen capanɗe 9 ko contact suivi hen ɗiɗo ko cas importé woni ittuɓe caggal leydi tawa ko yitaɓe to aéroport IBD hen temedere 5 heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi capanɗe 6 kepti cellal mumen testama négatif fati galleji mumen no gas jeeɗi no tampi sanne ma ballite to banggue fofango ne fecca to hôpital principal mo Dakar e to hôpital mo Fann tato kadi e nder ɓe cellano kawri hen e ladial e oɗo saaha joni togui komo roso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni Sénégal ne yaara 17 ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen 16 ujunere temedde 9 kepti cellal men hano hannirta ni pati galleji men temedde 3 kawri e ladial e ñalawma hande o ko ujunere e 16 ɓe cellani keddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so nomima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen ɗeɗo balle kala e nder jokli leydi Mali kala ha tengti e nder Bamako wowlete en kay ko fate yinnoɓe dirguidde laamu transition ardiɓe leydi ti e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe noon puɗɗima teɓede hen ñande talata ɓennuɗo o noon ko secrétaire général secrétaire particulier tawi kadi ko kañum woni chef de cabinet hoorejo leydi ndi e oɗo saaha biyeteɗo Cheikhou Traoré kañum teɓam omo tawe tigui juuɗe dadiɓe ɓe hinde service de renseignement ɓe leydi Mali kanko noon tuuma tigui ko juuɗe makko moddude e yinnoɓe jeeyede kay yiddeɓe dirguidde laamu ngu ko adi komo nanggue noon holirama tigui ko biyete komo nanggue noon yimɓe heeɓoɓe nangganoma e nder ɓen ko wayno Ras Bacce ko chroniqueur gollotoɗo e radio ji taw ko dowluɗo no fewi wondude kay e goɗɗo directeur PMI mo leydi Mali biyeteɗo Vital Robert Diop e wondude directeur AGFou taw kadi ko biyeteɗo Souabou Coulibaly ɓeɗon kala teɓanoma ko adi kay komo nanggue ko adi ɓen kadi ko adi ɓen kadi tawa kadi
ko gollotoɓe ɗiɗo wonɓe martabtoɗo to trésor public ko kañumen teɓano hen goto ne wiye hen goto ko payeur général biyeteɗo monsieur Keita wondude receveur district biyeteɗo monsieur Koné ko kañumen idino nanguinede hewɓe kadi e oɗo saaha joni gollotonoɓe mbaɗama limogé woni tigui liita mbaɗama licencié ittama ha laaɓi diwama e golle mumen e nder bureau ji kewɗi ha e nder bureau ji premier ministre kala hewɓe hen tumaɓe kay ko yinnoɓe jeeyede jinnoɓe derguide laamu ngu kañumen hewɓe mumen mbaɗama tigui e oɗo saaha joni mbaɗama licencié woni tigui diwama ha laaɓi e golle mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagoɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccina gollamo biteɗo lieutenant colonel Abdoulaye Maïga o holliri tigui ñande nogas ɗiɗi bowte gonɗen nde e nder haalande makko wonde kay ɓoyatama sumgoji mbaɗe taw ko sumgoji nayyi ɗi hinde suffrage universel direct e sumgo woto noon taw gon ko suffrage in direct o haaɗi ɗum noon koye saaha kay o joɗino batu taw kadi o joɗino ko yimɓe dawrugol ardiɓe landaji dawrugol hewɓe tawateɓe e nder leydi he o holliri noon ma memtugol o holli noon ma memtugol tunorgal leydi ngal ma ɗum waɗe tawa kadi ɗum waɗata koye nder deuxiéme trimestre mo hitande 2021 woni hitande dartonde deuxiéme trimestre siftinde on noon trimestre ko lebbi tati woni tigui e nder lebbi jeegom gadane ɗi ma memtugol hitande 2021 ma memtugol tunorgal leydi ndi ma memte tunorgal leydi ndi ma memte hen soko holliri kadi tawi kadi ko ɗiɗon tawi kadi o holliri ma ko fati e ko holliri kadi ma ɗum ma élection ngaji goɗɗi woni sumgoji goɗɗi kadi ma deftini hen woni sumgoji hooreji leydi wondude sumgoji sarɗiyeji leydi ndi taw ko ɗina sumgoji mbaddata woni ko wiyete élection couplé ɗum noon wonata tigui ma ko sumgoji élection couplé ɗum noon koye nder deuxiéme trimestre hitande 2021 o holliri kadi ko sumgo fati sumgoji wiyeteɓe conseiller ji wiyeteɓe conseiller ji des collectivités ɗin kadi ma mbaɗe e nder quatriéme trimestre mo 2021 ha joni kabaruji men e nder leydi Mali to Bandiagara ñande talata hecci hanki o nogas ɗiɗi bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas yimɓe wuuro Bandiagara kañumen tigui jalti e booli ɓe paddi laabi kayɓe kadi otoji e laafa e otoji taw ko dadiɓe e laafaji bulaji woni casque bleu en ɓe hinde MINUSMA kay ɓe kadi ɗumen wawde kay nadde e nder guure mabɓe to ɓe mbiyata le pays dogon woni tigui leydi dogon en ɓe kollidi noon haadi waddi sabari ɗum noon koye oɗo saaha joni ɓe ngala hoolare ko foti no cebdi misal wonande eɗena koninkoɓe ɓe MINUSMA kamɓe kay yidde mabɓe e oɗo saaha joni yataw ko koninkoɓe faama woni tigui forces armées malienne yataw kañumen tawatede wona ɗiɗon laafaji mbulaji ɓe kollidi noon e oɗo saaha joni ɓe natti hoolade haydara ko fati e ɗiɗon laafaji mbulaji woni le casque bleu ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali Hammadi Samba Bokoum ina tawe oɗo saaha kala caɗele mawɗe no fewi caɗele mawɗe noon tawa kadi koko fati escroquerie e ko wiyete avis de confiance woni tigui funtude yimɓe ne ñama koppereje men e jamfa musde no fewi guila ñande nogas lewru bote gonɗe ɗum noon mo tawe nder kasoji taw kaso mawɗo woni maison centrale daré mo Bamako o nanguira noon ko escroquerie tawa kadi ko ɓuuri nangudemo e oɗo saaha joni koko wiyete avis de confiance sehil makko mo ñama noon taw ko ñablunoɗomo fodde temedde capanɗe jeeɗiɗi e joyyi million woni 275 millions francs CFA mo ñami haalis mo saaɗi yobde ɗum guila noon o nanga faade oɗo saaha joni kala ñalawma yimɓe wonɓe ne peeña ene gara tigui portude plainte wonande ndewmo haalis ɓe hen mbiyana ndewmo capanɗe nayyi ujunere ɓe hen ko ujunnaji nogas ɓe ko ujunnaji capanɗe jeegom e oɗo saaha joni ko fuɗɗi rendinede ko waɗi plainte rewmo haalis ene qime ha 1 milliard taw ko francs CFA tugui oɗo saaha joni noon hollirama tigui fodde commerçant ji nogas puɗɗima tigui portude plainte e ndewmo koppereje kewɗe no fewi namdima tigui ne ndewo ɓata copperaji mumen e oɗo saaha joni noon o ɓuuri tigui nangudemo ko ɗiɗon plainte uji ɗiɗi woni oɗon tawa kadi ko mo ñamani haalis ne ramo coggu galle tawa kadi ko galle mahaɗo winomo yeeye ɗum galle noon en jara ha 40 en jara ha 35 millions tawa ko francs CFA e nder Bamako lamorgo leydi ndi e galle goɗɗo to huurte e galle goɗɗo to wiyete Kuccala taw ko galle puɗɗiɗo waɗede fondement mo wottaka on galle noon e wondude e werlamo 4 taw ko occasion galle o e werla 4 ko 10 millions foof so rendi ne hawra 45 millions wondude kadi e oɗon ñamluɗomo 275 millions mo sali yobde ko ɓeɗon ɗiɗo ɓeydi nangudemo e oɗo saaha joni ñamluɗomo 275 millions noon o holliri tigui e kala saaha o hewno adde o ñamla ɗum 40 millions walla 30 millions so foori 50 millions balle seeɗo yoɓa o waɗi noon ha on wowi noon hokkimo 275 millions ko ɗon tigui ronki hebde kalis mum e oɗo saaha joni mo tawi tigui to maison d'arrêt mo Bamako ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen ñande jamma alarba sanga 20h jamma woni tigui jamma hanki o sanga 20h woni 8h jamma ko cumo muskono fewi waɗi tigui e nder jeere taw ko jeere comci
tawete e ndera legal ajame non tawe tiki do bange hirnange Abidjan lamorgo indi hollerama tigi fodde capande joyi boutique taw ko boutikaji yennoɓe comti sumi hen ha wonti ndondi boutikaji ɗi noon e saha kay saha cumu ngu ko hawri koye boutikaji ɗi ne comi marchandise uji ha heewi taw kadi ko yidde tombade ɗiɗon fetoji tijjaɗi ñalawma janggo fayi yesso taw ko fetoji fende l'année ɗum saabi noon boutikaji kewɗi biɗi daga marchandise fodde capande joyi boutique e oɗo saha joni cumi hen cumuji musnude feewi hollirama noon boutikaji cumɗi ɗi ne tawe tigui sara société biteɗo Simiray noon woni société internationale des transports africaine par rail woni tigui chemin de fer ummiɗo lawol train ummotogol leydi Côte d'Ivoire faade leydi Mali taw garage gar muɗum ko sara ɗon ɗin tigui boutikaji tawete e oɗo saha joni suwa taw andede holko saabi cumu ngu kono hakkillaji kewɗi nangui tigui koko wiyete court circuit woni masse courant ko ɗum saabi e oɗo saha joni cumu boutikaji ɗi ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Niger ñande altine no gasi go bote 2020 gonɗen ɗo jeeya gonɗen ɗum hobji pelle ceɓɓitiɗe mbaɗino jango mum e dadiɓe leydi ndi haaɓe mbawino yowɓade yimɓe dadiɓe jeeɗi ɗo koye gansago noon dadiɓe kala e oɗo saaha koye jiilaw goni ɓe kolleri tigui ɓe mbaɗi joftigu kamɓe dadiɓe saabu ɓe kolleri ɓe joɓima pittali fodde 50 waɗa boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe teeɓima fodde sappo e tato kadi wat boniji e oɗo saaha joni nan tawi juuɗe mabɓe ɓe keftiniɓe matériel kewɗo fodde 50 oto kadi ɓe kefti e juuɗe mabɓe e wiide kay dadiɓe leydi ndi ha joni kabaruji men demgal pulaar uddirten kabaruji men koto leydi Éthiopie noon alarba hanki o pelle joguitiɓe ha teddi mbaɗi jangu mumen e nder leydi he tawa kadi e wiide ngal loccital bitegal commission éthiopienne des droits de l'homme woni tigui RCN ɓe kolleri jangu ngu waɗi ko nder région biteɗo région Benishangul Gumuz jangu musku no feewi kamɓe sagataɓe joguitiɓe ɓe mbaɗi jangu mabɓe ɓe joɓima fodde temedere neɗɗo fittano fodde temedere neɗɗo ɓe itti pittali men ɓe ko adi koɓe jaaha kadi ɓe mbawi duppude guese kewɗe reblu kewɗe ɓe duppi ɗumen e oɗo saaha joni ɗum noon ko ɗum jangu ngu taw gañiɓe ɓene kala e ɓuuri hewɓe kadi mbarmi hen ɓen gañiɓe e oɗo saaha joni tawete hôpital biteɗo hôpital Blum ene tawe 90 kilométre to banggue 90 kilométre to jangu ngu woni to hollirama noon e oɗo saaha joni e saaha jangu ngu hay dadiɗo goto wona police wona gendarme wona militaire hay goto ala notiɗo hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ko musidɗo men miñumen Saydou Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on